Kawali a yetti machallah sa jarama wonko jinno mami haalande ko ganduɗa ina heewe galle o comme no mbirumami ni tan sahaji ma cohluɗa mo jewtiɗɗa ɓeydanma hakkille saabu hakkille goto yonani nodi hay so taw amin gandi komin mbaɗata ko nul n'est parfait te kadi nenno timmani sahaji ma wat réaction mo ganduɗa sa ƴottima kadi miccoɗa ganda a waɗi réagir mo ganduɗa fewani réaction mo ganduɗa fewani du moins amma jani huley woni liggonnoɗo e galle o si woni so jooɗoje ɓale jooɗo gasi attini yaltinama galle ko waɗi haydara so wona min waɗi cukalel ngel min mi andamo nde o ari galle nde Allah waɗi kadi jiimomi dañɓe makko korso yidde horsindemo kadi haa ɗo wawi haadde kamɓe noon ma taw no mbaɗiranmi e cukalel ngel ni e ka sahaji kadi mi itta kalis mi tottomo e ballal mo gonnomi e wadde sababu nde Allah tan e nelaɗo muɗum ɓe jiiti hen koye mumen aywa ɓe jewtidi kamɓe gaddunomo galle mi tinano nde ɓe jewtidi nde ɓe jaltinimo aywa ɓe jaltinimo Allah waɗi noon jiitumi cukalel ngel nawmomi goto e galle jamdi mbanmomi toon cukalel ngel noon Allah waɗi ko jiddo mi wawa woppudemo par ce que jeeyako ɗo o jeeyako Mali mi wawa woppudemo saabu ko debbo mi wawa accudemo kadi omo yaha e laabi ɗi o anda holmo fottata mo ganduɗa jogui tan ko intention bonɗo mais wonani kam kadi probléme aji kewɗi e nder galle fami franchement so taw ko haalde gonga horam nde ne jiibi mi nani haala ma rewɓe kamen ɗum haaju men alay ɗum rewɓe ko hiroɓe tan kañum ɓe Allah waɗi ɓe so tawi an jaaɗoɗa hen ko yaani e moƴƴo jaaruɗa hen ko jurum e wiidema so tawi wona goɗɗum jaaruɗa hen a yimo aɗa horsinimo aɗa yiɗimo yidde nde ko yidde Allah e nelaɗo mum tan walla ko yidde holɗum yo labtan de min andi haydara cuɗdirta gonga an mi suudatama Jamano ne jam. Alhamdulillah. Ay cuure ngel. Yettere Allah. Mashallah, min ke weltima. Ala problème. Joni après min noddir sawra joni. Ko way wonde hen fof nodditam kadi kalna ham anen minen mi humbiro. Ñallene jam sawra joni.
Ma, ko gacca wonde allude kanko de junno wiidi ule yinirani mo kono ma ko mo wi muso Allah jabi yi go gacca side mo makon ko weltrode o weltoro kay ma atra mi ya Sénégal kan ande yaaduma Europe ɓuri webde yaaduma Sénégal ko mi fala do de Sénégal fala de ko wadde découvrir Sénégal noddu ba ma kalda mo mi sikki lawuma Europe ɓuri welde lawuma Sénégal ko mi halma yo saluda ya inde ko Sénégal fala a famani tan kakawam aussi kadi mboɗo wawi wiide ka sehlam cukalel ngel Allah waɗi tan jiɗmomi mi yiɗiranimo noon ko boni mi yiɗiranimo ko boni min daranimo kadi guite bonde mi andani holko tagui kam yiɗdem mi andani so taw ko haalde gonga ok ɗon a felli ɗon jiyaari sabu debbo ko sexe faible debbo yurmete teddinte hormete so tawi noon an ko yiddema Allah en laaɗum addanma kamɓe rewɓe galle ma ɓe jiirano hono ɓe jaltinima galle an jurum derago ma addinima ƴettu mbaɗɗama e galleji ma ngam dandude fittandu ɗum ɗon ko Allah yoɓanma ɗum ñaagimama noon ko gueɗel gotel min eɗen gandodiri haydara meɗen soɗodirde aduna ko itta watta aɗa wawi yidde mo yidde saabi Allah yaha goɗɗum jolta hen kande yidde wonde jolti hen kowona yidde tan tan aɗa yiɗimo tan aɗa nafamo tan aɗa suuramo hakkude hakkille ma yeehe e makko mbaɗa fulle fayida woni mbasa yarude makko caahan hoto yimɓe galle ma jawadema ka kiifo hoto yimɓe woɗɓe kadi jawadema mbaɗa sunna e farilla so tawi noon jaɗɗema tan ko aha o de reki ne welimi tan mboɗo darata Allah tan mboɗo wallamo saabi Allah ɗum ko Allah yoɓanma jiyaɗo Allah kam so Allah teddi ɗum Allah kañumne ma wurta ɗum teddugal ngal ɗon minne ko ɗum tan mbawi wasiyadema rewɓe noon ko hiroɓe tan hayso ko baña debbo sa itti hunde rokkuɗi heɓe daara tan ɓe kirat noon Allah waɗi ɓe kamɓe paama ɗum ɗo kadi jogoɗa responsable hoorema jogoɗa neɗɗagal hoorema mbawa gerde galle ma ɗum kadi hottaka sa yeehi toon habde goto e mabɓe walla mettinande goto e mabɓe yo wana bon hay probléme goto ala ni ɗon woɗɓe ɓurdir wawde muñde e wawde rende galle muɗum ok jarama kan jarama no fewi mboɗo wawi wiide kadi awtiti kadi hakkillam no fewi e oɗon banggue mi anda kam so taw ko haalde gonga mais kala ko oɗo waɗa hen ou bien kala ko pellinmi hen mami artu ha to maɗa jewtan pamodiren par ce que mi yiiɗa jettude hen décision goto taw a nanani ou bien a famani ou bien hakkille ma jillani hen ok goddum ko kadi kaw en kalino hen mbiya kam ma miijo hen joni noon jinmi mi namdaki miijo ma mbiyanmami tan ko mana jettata bagasuji ma garta gara galle mbaɗomi hen muñam seeɗa tan so Allah jaaɓi inchallah mami jabde ko ɓooyani ala caɗele eyyi ala caɗele ka jarama no fewi merci beaucoup du courage allez au revoir Papa komi ñaagiɗoma sabi Allah ñaago kombo jooɗo Kum. par ce que hande so yeehi ko gaccam de par ce que mbeɗa andi fof ko min kumba bonani kono anne aɗa andi min bonani ɗum fof koko cawmi horan kono sinno ko sagamo yaata wallam hen sabi Allah o jooɗo Teel, komi wawi. Mi wawani hen hayta. Mi wawani hen hayta.
Ada ni ko gacce de ko wi waji haalni ay ajabat Teno no wayni ma mbere miya Tijan mono mbere miya Kumba Zeno mi ƴeewi mo yiɗi wona e galle ma kono inchallahu rabbi wona e galle ma heran kono hay bedden potala Kumba yarlo mi jafurɗa kam sabi Allah min mbeɗa andi a bonani fof ko min Kumba defani kam a lawƴini kam a fittani kam kala fodde ɗo ɓodɗa daranade mi a daranimum ɗo kono anne aɗa andi mi bonani ɗum fof koko cawmi ko tan hono sinno ko sagam koye jaam tan gonaten ala komi waɗanima kono a muñi ɗum a muñiri ɗum sabi Allah wadde ñaagi mami ko kontina muña hanki tan menen haalna Tidiane mbimo mi waɗi écho ko ɓinguel dewel jinmi ko inde nde o wiye Kumba par ce que neɗɗo innanirta neɗɗo moƴƴo ko ha ƴettoye mum jikkuji jeeɗiɗi te a yiɗo tolnimi ɗo hande sinno ko sagam jettina wune ma mbaɗa kam accompagné clinique kuufa ɓiye mi innirma ɓiɗɗo o fof noon ko min sabi Allah yarnom Dewa an mi anyanima Dacce ko makko. haɗɗo ke mi haaliɗo wona nani no feewi ko kalanmami ko mi nani yaay mi nani anani anani yeey ko mbawɗa wonde fof jinmi ko gartira hakkille ma o kaalido aɗa heeɗi ko kalantumami ko kaalido ko joni puɗɗiɗa nadde cour des grands nom joni gonɗa gorko tikirikirikiri o joni ɗo kaldeten ɗo a ɓornima faɗo bamma fote ma rep wadde kala kaɗa waɗa jinmi ko gartira hen hakkille ma no feewi aduna oto juut koyngal walla rabɓiɗe ha min nanay hunuko ma ŋaaɓa hunuko ma mbiya seeri mi sohlani aɗa wiya mi seeri walla goɗɗum e goɗɗum an a yi bamma hande hay goto ɓuran ɗum wulde kono nana waɗi maîtrise rewɓe mum e nder galle jinmi ko jaara jam jam saabu hande kala ko waɗi hen min kam aɗa andi ko no mbirannomami hankini tan mi yaltata hen de fof moɗo kala ko waɗi hen moɗomi nder donc noon yaaru jam gartira hakkille ma ganda ko joni puɗɗiɗa nadde aduna ayi ko nden ko eko joni ko jiida aɗa heeɗi no feewi ko kalantumami ko mbiɗa heeɗima yaay kay ko ɗum jinmi mbaɗa e hoore ma ala probléme mami woppu hen hakkille no feewi mais so yiɗi ganda affaire o noon weeɓani par ce que kalissa presque ñande foof ko garowo ɗo so arani ɗo wiya ko paɗe makko yejiti ɗo maw arɗo wima ko greffage makko yejiti walla ko sagam garanni te ko ɓuuri kam hen musti o yaltata damal galle to woppanani kam ɗo konngol ganduɗa mboɗo wawi hen ñallude miijade te ko mette tan wonata mais kaalido ko ɗum hollatma yidde nde naha joni nan ɗon yidde ha haalde gorko ma ko metti yaay ko ha minen goni rewɓe minen somin mbaddama aɗa andi ko ayiba none foto fof amen mbaɗa joni noon aɗa andi il faut ara o yima
o waawa fawde makko gite ma gite ya sumi haali rek woppir noon aɗen tan ko mana ara galle omo yiima so woti ɓernde nde ɓuuɓat ko ɗum tan goɗɗum ala solution goɗɗo tawde haali moƴƴi momo ko nakki duuɓi sappo e duuɓi nogas noon ceergal kam miiɗa yalta e hunuko ma ya ça dépend dal yaay ça dépend ala hen aɗa heeɗi ko kalantumami ko ɗum kam oto yalte hunuko ma wonduɓe fof mbaddam d'accord mi nani ana suwata wan ko joni naɗɗa puɗɗoɗa wadde découragé guila e joni ya no muusi mère ayi wadde ayi ko bamma a joni kam a ɓurnimi wadde joni ana bamma on foti pointiraji bamam ko muñata ko mi muñata ɗum bamma ko muñowo mawɗo noon minen amin galle to anda holkomin jooɗori toon omono muñani min amin muñani mo wona nani ko mbimami ko mbatta hen hakkille haɗɗo haɗɗo tan mi accuma jaaha konde mbiɗani koye match kadi gonɗa kalani ko match tan samnini pa wi momino ɗum mawnon sala seydi Yasin. Bere jam alhamdulillah. Alhamdulillah. Bere ko viema wadi joni. Warani kam reception e ɗumen salma en. Hey. Sigo Allah to mi jorno. Ndero no wuli setan teke biide jodden do buri wadde hendu seeda. Pour ba yewtude kono wana dum kay. Joni a jalantani a fijantani joni sax goɗɗum no sen mbaɗo wadde ko wiyo waɗi wiyo homo andi wiyo mo kalanmi o haydar ala hakkude amen o wallu kam tan o totti kam to gonmi ɗo pour mi wawa wadde recherche mo maɗanmi o kono haydar ala hakkude amen est ce que aɗa famine so fawi makko tini ɗum ma musɓe mi rappele ma goɗɗum kanko woni bamum Aïcha wona wallahi mbiɗa andi ɗum ko bamum Aïcha kono no mbirumami joni joni haydara ala hakkude amen o woni tan koye wallude d' accord moƴƴi inchallah mi andu jaggu tan 100% ko galle makko fawi makko so tini ɗum maɓe dañ ko mettuɓe maɓe mettuɓe à 100%. Taw kanko luwen ma ɗo kanko yoɓata parfois ça war ɗo ƴewde ma garangal makko ɗo hen juste pour ƴewde tan so taw mbiɗo wona e jaam quel que soit alpha ko noon yiyata ebo baf nane yeeso men inchallah oto yiru ɗum haydara ko ɗum tan ñaaguimami haydara ala hakkude amen e moƴƴi ina ko noon nan woppuma mi meɗa yaha i wona garduɗa ko ñallude a ñallata non non mi ñallani hannde ko mi koto a hotan ni eyyi bon nke cikkunom ka garɗo ñallude bon min arno mbeɗa wata a jotta ko ha boy seeɗa à la prochaine merci a fatta kam nimi doucement merci Amadou hande a ñantima koydema a ñankima hande de non nantaki ɗum on seedi nantaki kana boy ɗi nga seeti ɗiwa wona boyo saddu min hande mi faade affaire boye soodi nder haala ten danga leena bay gila e dow hoore fatima e goɗɗo mi acci haala Beyoncé noon accanan Beyoncé sa wi Beyoncé tan wayno tekti kam ɗi poɗɗa on tagi mi décourage ude min maɗa yaddinama ko kadi du mi ƴewtindima hooram tawde honko jarani de watta gaspire tan wimu tan dow dewel gotel tan wonna aduna ma fof jarani a faami amno fi yenen yenene xale yi fi ne amono fi moyen ɗo haydara ala ɗo min joni woni ni jam ka sehilano suuɗata mi andu waɗi en wona joɗimani réfléchiri
mi tawi koye erreur jahani jinmi ko accude fof ha laaɓa ko fate debbo Dakar soono hen ha laaɓa ceerno hoto guɗi nga bàyyi xale jigéenu Dakar toujours fof nga dem wut jigéen koyani sukaɓe rewɓe nan toon yonɓe yontaɓe finɓe songuiɓe anduɓe ɓiiƴa mumen anduɓe ko goni ko anduɓe yidde kadi wawɓe yidde ko erreur jahan go joni noon min jinmi wadde an ka sehlam kan koppe mi wiya kaw woda ko waɗa min aɗa andi kam wawa hodde guure juuɗe woɗa waɗa ɗo déjà kota juuɗe tan ree wiya kaw woda ko wallimi e soom mi yaha mi lutto e julal kagalam e tefal kagalam mi ƴeewa soko pullo joɗɗo jontaɗo tuppiɗo pastel cokiɗo ɗakkude mi humana ɗum mi resa ɗum yow lii yow yàgg naa la ko wax du depuis bii ba fii laa la waxoon naan la demal nga dem sàmm nga naan ma yow Diouf demal nga jaayi cere demal ini ko majju noon ko ene won noon joni noon probléme am tan ko seeɗa yaw mi annda hoɗo kaldan ɗum kaw gorko andi kaw ƴewni kam visa banni anil kaw wi kam ƴeew ko jiɗɗa e ɗo e liggade mi walluma banni anil mbimi ko voyage ɗin mo ƴewni visa saabu aysa haɗimi yaade kadi noon mi heɓ surtade e nanɗo noon oɗon worɓe Dakar mbaɗe parpade Dakar gasi rewɓe Dakar gasi rewɓe ɗon ko ɓorondiral jappal bayil janggo ɗo accu o fiya o saabu debbo ɗo kam rewɓe gasi rewɓe no nantoɓe ɗo ala no nanto ɗum kaɗɗa ko feere bugo aysa ɗi gogo aysa haalnamo kawma wiya ko jiɗɗo hodde on ko waɗa 10 millions ha 15 ha 20 walla hay 30 bon so mi wiɗi à la base liggoto mbiɗani hooram tan wayde je gagne l'argent parce que y a bon serveur pour moi man li ma lay xamal daal mooy que xale nga ñàkkoo dara war ngaa mën a génn dem liggéey yi y a pas de sot métier li tubaab bi wax naan sot métier amul métier bu ne baax yow yaa ngi bàyyi fële ay nag nit ñaa ngi bëgg liggéey bu demee noonu amuñu nit ñi dañuy jàpp ne Ndakaaru rek bu ñëwul Ndakaaru rek loo am walla neɗɗo yeeye nayi mum doga fayen France ronko toon hay dañde liggay yeeye gayi nogas gay sappo faya France waɗa ɗon no waɗa sommé liggotako ala kayitaji woni toon ko nawno fof bon taw sa joɗima nder wuuro moon aɗa wawi liggade ko ɓuuri ko liggoytoɗa bañi goɗɗo ko caɗiɗa e leydi ma jaaha leydi gondi mbaɗa ɗum mi finide komi ɗani noon kono finitama kontaan naa ci yow kontaan naa ci yow joni inchallah fok stratégie pour ka wanda komi jiɗɗo wonde wawa walla léegi wata leen ya haalay gogo Aïssa ko jalluɗo so artima mi wiide makko ay ja ñoo fa di mo wéetal nag ay waay jërëjëf ndeysaan waay xel mi del si kontaan naa ci yow aɗa andi kam mi wona mawɗo mo ganduɗa jiilotoɗo e sukaɓe et puis sa ƴeewi joni mi oɗo heure ha dawadi no wafa c'est parce que mboɗo horsinma et puis deuxiémement mboro laaɓa men gallam aɓen mbiya holto gonmi ha oɗo waktu par ce que wona ƴen cikam ko tagi kam joɗade ɗo henna noon ko yidde walliddema somi wi yidde walliddema e banggue ko jiilota ko e banggue ko adduma Sénégal ko mi meeɗa nadde suuduma mi mahi galle wonne coɗonmi oɗo matériel mbari mi andude cuuɗi no woni no wayi somi jooɗima e daddude jooɗa e daddude wona e dara ko yidde andude et puis mi wawa addude min ballalam hen wasata waɗa no wayi sinno ko sagam noon hande nattat suude c'est vrai mi yiɗino andude ɗum gila première fois mais mi yiɗano fawdema pression ha jiita hen peut être ko gonmi koye tampindema
mais je pense qu'il est temps que min nene kadi mi faama ko jinmi wadde ko mi wawa wadde ɗum mais somi dañani ko leeri mi wawa wadde haydara Kawiyaro a jaɓi omi haalat ko ngandumi ko je t'écoute teddugal ngal mbaɗanɗa kam ngal fof non jeew affaire teddugal yejjitto mi waɗirani ɗum pour aɗa yettame mi waɗirani ɗum aussi kadi pour aɗa mantame ete mi teskiti e konngoluji ma ɗi sa haali tan mbiya teddugal ma mbaɗanɗa kam wayat comme no ko kalanta kam ou bien ko ɗuminta kam gonta koye yoɓɓe e kadi mbi dasata ko rondete wallahi wona ɗum c'est ça wona ɗum sa hande noon mi suuɗatama haydara fof momi haalani nenam gondunomi Mali toon min goni toon jibinami toon mawnumi nde mawnumi nde noon à chaque fois mbiɗa namdo jinnaɗam tolto jinnaɗam gorko woni o wiyata kam tan ko nan Sénégal mi woni cukalel hami mawni mi foti no ponmi ni mi fawani yitteram ndeɗo e babam ten so mi namdima nenam tan o filtan haala ka o mona Sénégal on tan o haaɗata ten kadi mbiɗa teskiti kadi à chaque fois nene am so dañci joom galle so dañi joom galle ɓe ɓoydata ɓe mbaddata hay 1 mois moƴƴini o oppa ɗum kanko ni hoore makko oppata on fawti hen kadi o jooɗo kadi o wayno kadi naƴƴu ni miijuuli tan hay goto famata ngandumi ɗo hakkille mum ko fof ko jinnaɗam gorko woni hen komi debbo mi mawni il faut mi anda babam tene kadi mi walla jinnaɗam par ce que mi yiiɗa ko mosi ɗum mi namdimo mi wimi nene haalnam to babam woni o wiyat tan kadi omona Sénégal